jangude holno video ji pewnirte e soko sora walla soko mayindo video jogiɗa kala ko jogiɗa wawi wadde. De 1 a natane e Google, sa nate Google webi ha may après binda e mind video from AI. sa windi so ari ɗo joni e dow windi isindire video ɗo goɗɗa ɗon. sa ɓoɗɗi joni so ɗo ari e joni a daran ide hol video jiɗɗa fewnu kala video façon ko ɗo ide ɗi bindete. maintenant sa welama ɗo wawi wadde ɗo prompt ai ɗo joni binda holko jiɗɗa e fewnude wala ɗo joni aɗa wawi yide e français walla e anglais ko jiɗɗa fewnude. joni jiɗɗen fewnugo video e dialogue yimɓe ɗiɗo en calmodira. donc I want you to make a dialogue between two people in Fulani. Voilà, donc Fulani ɗum woni Pulaar. maintenant mbaɗa ɗum ɗo less, mbaɗa ɗo inde hol neɗɗo façon jiɗɗa wadde. Samba jam waɗi. maintenant mbaɗa entre parenthèse qui veut dire good morning e mbaɗa ni gasi jippoɗa joni ko kalɗa fu a winda ɗum e anglais walla e français beelen fama quoi. e joni e ɓamen ɗo Demba joni hol gan mbiyen binde jam hiri do pour exemple tan, mais ça dépend jiɗɗa sa waɗi jam hiri mbaɗa point mbaɗa qui veut dire bonsoir walla good evening. maintenant telɗa less holko mbatta ɗo goɗɗum holno jiɗɗa waya. maintenant mbiya ɓe kani wonde koye nder suudu walla e nder less lekki. voilà, they must so français mballa be under a tree. voilà, they are planning. Okay. voilà. maintenant sa gayni sa wala mbaɗa wadde précisé holno jiɗɗa camera waya e voilà fo zoom wala fof mbaɗa en binda kala ko belɗa. joni ɓaɗa enen gonɗen wadde essai. voilà, joni mbaɗan jalte mbaɗan généré ɗon nde winda générate. voilà, joni on jii crop en ɗo eɗen bindi seeɗa mi adni men ɗo hay. maintenant ko addi ko de prompt ha eɗe kewi ha maayi. maintenant joni prompt goto ɓamta mo jiɗɗa. maintenant create a sharing opening shot of a large. maintenant e ɓama gonɗo dow so ɓami goɗɗo dow voilà mbaɗen créé joni e cancel après mbaɗen ɗo copy en mbaɗi copy ni voilà e mbaɗen généré. sen mbaɗi généré padena ara. voilà padena ara joni waɗa vidéo pause ha yetto e vidéo yettima. joni sa dari dow ga nen gam wayno montor ni taw ɓotta sa ɓoɗɗi après nen ɗo ay ko jiɗɗen fewnugo vidéo nen ɗo. joni a ɓoɗɗan vidéo ɗo mbaɗa mo cliqué sa ɓoɗɗi joni sa welama son ala ɓoɗɗa son keɗɗa holko haalata. pasino jalta jogui no wiyete éditeur note kala ko wawi wonde min jon ko note kippoɗo ɓamami kono waɗa édité ko waɗa monté prompt déjà heeɓi prompt o wonno ko an hanno windude ɗo foof mais intelligence artificielle wallima windu no fewi. maintenant sa dari ɗo koye anglais. maintenant créer no sirop caméra slow zoom maintenant joni e darta holtoɓe kalɗo. maintenant Samba greet with a warm jam wali good morning and Demba replies jam hiri. joni jam walo e jam hiro holno kanne windude phonétique a heɓa ko jiɗɗan ko so tawi ko jiɗɗa ko pulaar mais so tawi ko français batta walla anglais
ene wiɓe ha may. Voilà ko non tan joni jam joni e sadi hebde jamo a windan comme no ɓeydani de quoi sa ɓeydi de wona jam wali o joni wali o fewi sa ala mbaɗa has walla sa ala mbaɗa séparé ni e mbaɗa hen flèche mbaɗa séparé voilà wiya waali. Maintenant jam hiro kadi mbaɗa pareil voilà ɗo mbaɗa kadi séparé hi kañum e rewo. Maintenant sa ɓami joni prompt o waɗi toon ma few. Maintenant oɗo prompt dabɓo e promptage sa welama aɗa wawi janngude toon ha heewi ha joni kadi so woni aɗa yiɗi continuer formation ngaji aɗa wawi wadde contacté numéro oɗo +223 94 65 92 voilà.